assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere mbeɗa sikki oɗo min mbatta mon ɗum présenté saabu o kam présenté hoore mum ma gayni donc jamma hande o wona ko tiktok wona jamma tiktok ko jamma yiilo bande holko mbiyata bandiraɓe ma fulɓe ɓe gandanɗa ɓe ma ko abonniɓe e ma saabu golle ma baɗɗe fayida mbatta e nder tiktok o holno jirɗa jamma hande o saabu jamma o notima hoore mum so wiyama yiilo bande on gari ɗo oɗon ɓayni no mbaɗon ni machallah donc min mbawa wasde arde ɗo gam wiide moon yon kalde rendo ngo aduna o fof nen yeɓma oɗo saaha joni holko mbiyata banden ɓe e nde ɗo fedde e oɗo programme bisimilla ma. eyyi alhamdulillah rabbil alamina caggal nde jettuɗen jomiraɗo julɗen e rasulu sallllahu alayhi wa sallam en jarnat jinnaɓe ɗiɗo juuroɗen hilifaɓe meɗen diine aaday kuuɓal nde tawno ko kamɓe goni ɓuuɓri jamma kadi wuuro ladde fof ko hen sakkoto jetten Allah no feewi jetten yiɗɓe men e sehilaɓe men e yaadiɓe men wurdiɓe men habtudiɓe men gollo walla e kala saaha dokke kam 2 minutes mi sunano Murtuɗo Samba Diop wonno ko kanko ko sa yiɗo o foof ko Allah e nelaɗo e jinnaɓe Murtuɗo Samba Diop gaari min koye almuɓe makko jeyno cilɓe mbañ Samba kide leydi Hammadi Seydou Amadou tigui ɗum noon mi wawa yaade nokku kadi mi wawa haalde taw mi haalani ɓe tigui saabu koɓe yettani Allah koɓe référence uji wawa yettude sababu koɓe guendi hen koɓe yiɗɓe koye mabɓe bisimilla ma sikki ala ko weltade kadi e weltanade on onon tigui télé Mbedda télé lawol nde tawno kadi ko mbatton ko kadi koko ganduɗa koko hirjinta kadi ko sembini ko mawnini pulagu tigui nde wonno neɗɗo dañani ko ɓuuri hoore mum wallahi neɗɗo wawa dañde kadi ko ɓuuri ko wona bandum wodi ɗum noon mboɗo weltani yeeɓiyankoɓam compte am foof guila e tiktok ha e instagram ha e facebook ha e page am kamɓe fof mboɗo ñaganoɓe Allah balɗe juutɗe battane moƴƴe arsugo yaajede e malede nde tawno kodde jiidi wowri ceeri arjigaji ɗe dakke muɗe ɗe dakke gawle ɗe dakke mbaɗeɓe arsugo tasu mboɗo wiyaɓe kadi yo Allah hokkuɓe sagoji mabɓe kadi mbiɗa welti soɓe jimin cuusi minen ko kamɓe tagui soɓe jii min darima emin kaala ko kamɓe tagui kala yallah ɗaccu fansuji ɗi foof yeeɓoɓe heɗotoɓe ɓe jeeɓata foof nde wonno foof kadi dañama hen min nde sono wiye réseaux sociaux ko kecce walla tiktok ko kecce min nde mi wiyani noon nde wonno mi dañi hen yimɓe nde tawno ko neɗɗo ngabbata e neɗɗo heeɓa neɗɗo kono neɗɗo wawa ngabbude lekki heeɓa lekki ɗum noon mboɗo yetti Allah mboɗo yetti kala fulfulde kala ɓiɗɗo pullo to woni e duunde baba adama he mboɗo wiyaɓe tan emin ɗo berti juuɗe komin mogiyankoɓe kadi kono noon oɗon dillay ko fate moggo mboɗo dillay ko fate moggo kono noon sikki ala on majjani tan wonno waya emin ñaagui ballal kala ɗo mogiyanke woni kala ɗo naalanke woni kala ɗo biyowo mbimi woni kala ɗo gamowo woni taw ko biyowo mbimi yoɓe mbat feere ɓe balla min kadi ɓe mbasa wiide min tan jokke golle jokke gollode ene yaaji te paɗen koye korka yoɓe gaddu sukaraji korka ɗi ɓe mballit troupaji min gon koye welɓe min gon koye welɓe weltineɓe troupaji ɗi foof tigui ɗum ɗon mine tournage bandiraɓe mi siko on nani eran go jokke golle wondata koye hunde saabu jokke golle ɓolo noon kam vraiment saka mo ala haydara kadi wawa darade te eɗen gandi réseaux sociaux ene waɗi nafoore kala jaruɗen batte moƴƴere dañata hen moƴƴere sa yaari hen goɗɗum ko an andi saabu réseaux sociaux addi jokkodiral addi ɗum ɗo fof koye réseaux sociaux saabu hay nde ɗo fedde wonno ko fedde whatsapp ha wonti fedde jeeya kam mi yima nana kam mi nanma natti wonde vocal joni wonti jaharan aɗa yiyamɓe ɗe yima wadde ɗe mbawi réseaux sociaux nafoore mum no heewi holno jirɗa ɗeɗo ñantude e holno jirɗa ɗeɗo dille ɓe worɓe fulɓe e rewɓe fulɓe ganduɗa ɓe hande kala mo jiiɗa vraiment aɗa anda wonko tini machallah ɗo mo yiiɗo ne andi pulagu nan ɗo kadi pulagu yaltiɗo fa tabarakallah ñalawma o ne nooti hoore mum kadi ñalawma o ne nande ɗo ko foti nandude kadi pulagu nan ɗo pulagu sofani rewɓe fulɓe yontaɓe fullaɓe lamɗam ha cafi ɓurtani ɓe gona banggue jaɓɓal mabɓe yarani ɓe gona gayri tenke kadi ɓe bedda e peñol tan ɓe goppa e maggol kamɓe fo ɓen ɗo joom haqqillaji en kadi ne waɗi kadi worɓe yontaɓe dariɓe frontiére ndimago ene hocci ene kadi gacce ene kadi jasir lumbude tamin ɗo min dari ɗo son jii ɗum ɗo foof ko worɓe ko onon tagui nde wonno debbo wawa yaade gaga gorko gorko kadi wawa yaade gaga debbo ɗum noon eɗen ñaaga tan nde gartirten haqqillaji men ballotiren sen jii ko foti wonde mbaɗen sen jii ko fotani wonde goppen kala jiiɗo min mbaɗo ɓurti jaɓɓalam yo rutinam caggal sene wawi wajade yo waajo saabu neɗɗo timma wasa critique demi nawmi ɗo mi yettaki yo ittam tan
eɗo gonmi ɗo wattami ɗo ponmi wonde oɗo wasiyo yimɓe ɓe ɗum mi hokkuma hunde wotere kala ko mbatta e aduna so ala critique woppu sabu neɗɗo so critique aka tan tawata ko hay goto wattani makko hakkille critique ene waɗi fayida yo yimɓe critique par ce que neɗɗo critique o sesir hay lampa torso suus o wawa sippotu saka caméra walla neɗɗo e compte mum less mbiya ɗum sinno ko sako mbaɗani mbattani ene moƴƴi on critique ne weeli de kono mais yimɓeɓe won hen mbaɗira critique ko pour ni kono critique ƴettade eyyi ɗum noon quoi kadi ɗum noon fof vraiment waɗa c'est ɗum caggal trop saabu so woni aɗa jogui vision tan hay goto wawa dartinde kadi sa yaari ko moƴƴi tan ko moƴƴi dañira ɗum noon réseaux sociaux whatsapp tiktok instagram ko ɗum wawi wonde foof kala no jarɗa hen ko ɗum woni ko tawata toon haydara bonani hen boni hen tan ko an jara hen koko boni kono bonani saabu ɗum ɗo foof koye réseaux sociaux oɗo télé mo gonɗa hande ne yaare hay combien de abonné e nder aduna o ɗo joni aɗan en direct e nder aduna mi wiyanima Nouakchott walla Dakar ko aduna o ɗum ko réseaux sociaux ɗo ɗo gonɗa ɗo aduna o fof ne yiima ɗum ɗon noon koye réseaux sociaux te minen sa min jogui coftal arde ɗo ko gendiyankagal ma e pulagu ma kadi worɓe kalɗa ɓeeɗo soɓe guittama e pular haydara pular heddortaki muttuɗo Samba Diop Ndiaye Seydou Amadou guelongal Ba en Samba Thiamen ɓeeɗo ko ganduɗa hoore makko daraniɓe pulagu aduna mabɓe fof ɓe mbaɗi ɗum koye pulagu ɓe goppani galleji ɓe ngala haydara wuurɓe ɓe nan ɗo ala ko hay ɗumen dañi so wona ndimago e neɗɗagal mumen saabu ɓe mbawno dañde ɓe mbawno yeeyde leñol ngol ɓe mbatta ɗum jawdi aduna kono ɓe jaɓani ɓe keddi koye neɗɗagal mabɓe e fina tawa mabɓe muttuɗo maayi maydi koye dignité mum maydi koye neɗɗagal mum e ndimago mum ɗum mbañnaɓe ne gandi hen hunde yiɗɓe ɓe ne gandi hen hunde wadde noon sa yeɓɓe teppe mabɓe min mbawa tan minenne ko ƴettude télévision ngaji amen min kuɓa micro ji min mbima ya haal ɗum noon jokku golle e holko mbasiyoɗa bandiraɓe hande haalanma min de natanmi pular ko min nani hooram pular yimɓe gallami fof naati ko français mbimi baba natanmi ko école pular jinmi jangguinami ko Murtou Samba Diop holko nanuma e tiktok min nani kam e tiktok nanmi tiktok ko jeegom lewru koor ko ɓennuɗo gonnomi koye Facebook gonnomi koye Instagram ko sehilam goto ne wiye banaji kodda ene jeeya ɓundu Coumba Boubou bannado Boumalik Sy Daouda to wiyete Kidira to wiyete Bogo ko on waɗi ha nanmi tiktok mbiɗa yeehi Dakar o wi kam pourtant jeewo vidéo ji mbattaɗi aɗa wawi nannude tiktok taw ɗen balle mboɗo invita radio fulɓe invitno kam ko Mariata Sam debbo mo daga wendi koyle ole nammade nawtama to leegal to e jaɓɓe sala Mariata miñam invitno kam garmi udditmi compte o jaguirnomi ɗum ko cahan wonti gonga ala fof noon ko dañaka hen kono noon saaha noon emin mbaɗa pause vidéo ji yimɓeɓe ne namdo saaha comci ɗi gasat a nananimi de comci ɗi ornate ɗi gasat mbeɗa faami ko hen gonmi par ce que aɗa ɓorno ha ko joguinɗa ko fof gas ayo wutti mo jiiɗa ɗo o ko keynam kanko waɗi ɗum e yam beele mbeɗa daña yiyede mi yeeɓe aɗa andi télévision weeɓani noon tiktok o saɗiri ɗo ɗo gonɗa ɗo holno foti abonné ji joguiɗa mboɗo yaare 46 000 abonnés 46 000 abonnés compte mo jeegom koor ko waɗata hitande machallah mboɗo yiɗi noon yimɓeɓe yo abonné kadi mboɗo jogui compte Instagram mbanmi hen ko Diewo Sow compte ma so neɗɗo yiiɗi hebde ɗum holno waɗat compte am tiktok ko coach Diewo Sow Pullo mbanmi hen coach Diewo Sow Pullo eyyi mboɗo waajo mboɗo waɗa foof so neɗɗo naati compte am ma yi kadi e korka he mboɗo mi waɗi vidéo ji ɗi ganduɗa ñalam fo e vidéo muɗum ñalam fo mboɗo yiɗi yimɓeɓe kadi jewta seeɗa siftono min abonné ji no poti mbiɗa 45 000 abonnés 45 000 abonnés machallah accanam noon abonné ɓe machallah kadi yoɓe abonné ɓe mbaɗa partagé ɓe jokka beele mboɗo waɗa ni eyyi inchallah foof ma ar merci ko on nani kadi on paami vraiment oɗo ko fier ko neɗɗo mo ganduɗa hoore ma ko idole eɗen mbawi won wonɓe e nder tiktok o taw jarani hen matiére moƴƴo yoɓe mbaɗ feere ɓe ñemmamo surtout haaloɓe pular saabu pulagu foof koko yooɗi ko soofi ala e pulagu eɗen mbawi wadde no aduna o wayni naatene nder réseaux sociaux o naatene tiktok o naatene Instagram naatene Facebook mais jaren hen matiére moƴƴo o saabu ɗum noon ko pular tawata toon 46 000 abonnés te ko ɗemgal pular wadde pular te kalami te eɗen mbawi wiide ɗum noon wona hunde famnude saabu won sikkoɓe ko ɗemɗe goɗɗe tan mbawi wadde ɗum mboɗo waɗa tindi mboɗo waɗa cifti mboɗo waɗa daari mboɗo waajo min somi yeehi hande mboɗo waɗa silko bilko kala ko welnata kala ko welnata kala ko ambiance dal foof nen nder nani hen foof oto jejjiri abonnade e télé Mbedda beele oɗon mbawa hebde code makko o mbawon nadde tiktok makko o dañon ko heewi ɗum noon jokku golle de ene waɗi fayida aduna one denɗam miñam sehilam jaadiɗam totu micro o haala Fama Sow bisimilla ma Seydou Sow on ko ɓeyta e jamma hande o totu micro o ok on jaram jokken golle inchallah enen gondi enen ndendi mbuus bisimilla ma Seydou Sow
holno jirɗa jaam noto yiilo bande o annene sa ari ɗo aɗa foti dañde ko kalɗa e jaam o bisimilla ma salminima min calminima salmini mawnam Diewo Sow kadi mi salmini bandiraɓe jooɗiɓe ɓe foof tigui mi calminimama jamma hande o fonnomi haalde fof Diewo haali tigui wallahi Diewo mawnam haali tabarikalla machallah machallah pulago weeɓani ñambude wallahi hunde fof aɗa wawi wadde haydi pulago ñamba tawa wona ha pular ñamba pular nanda hen weeɓani machallah wallahi mi woddi koto ñaagui Allah noon enen bandiraɓe hal pulaɓe fulɓe yo Allah nawren yesso ya barka amin amin mbeɗa ñaagui ɗum Allah amin Allah bannama jarama amin eɗen nde weltare nde koko heewi a wawa haal wallahi ɗum noon jokke golle jokke golle jokke golle Obama donc mi sikki en jii rewɓe fulɓe ɓe machallah en jii debbo jontaɗo mo ganduɗa hoorema o ne golla golle jooɗe nder réseaux sociaux ɗum noon enen gondi inchallah mamin abono kono ane sahi abono e Télé Mbedda inchallah enen ndendi mbus Obama jeen garten inchallah joni